Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama mon kala inde mum e yettode mum debbo hen gorko hen so hen mawɗo hen yaw haaldata e mon ɗo wayno ko Salif Sarr yaw ko yidde yettinande on ɗo ni nulal gummorigal to France umori kadi koto mawni men debbo malla mbiyen miñe men malla mbiyen séri men yawa kadi ko bandiraɗo kono debbo biyeteɗo Coumba Kudjo e woni ko to leydi men France o wi ko wonde omo jogui programme mo ganduɗa mo yiɗi wadde yawa ko pour africain you know ɗum woni ko yiɗi wadde e wadde ɗum internet kadi e chatte ɗum e nder bandiraɓe men ha mbawen yiide ko kewat ton ko mala ko welat ton ko yaw kadi ene waɗi kadi ko ganduɗa sahaji hay émission ngaji eɓe mbawi wadde ko nande ɓe nodda Jimo mala ɓe nodda Gamo mala ɓe nodda Miss ko ganduɗa yidde namɗa ɗum mala yidde andude gueɗe mum e kadi hokkude en yeɓoɓe kadi andude ko poɗen andude ko mala yiide ko poɗen yiide ko mala ko jiɗɗen yiide ko sister who lives in Paris. Her name is Coumba Kudjo. So she wants your attention for her new upcoming program. So the program is she's making this one African web TV channel called AF Pro TV. Yeah, which is to show the beauty of our African talented and activities. So she wants your attention. And she wants you guys to stay tuned because it's coming soon. So I think it's going to be amazing. It's going to be beautiful because it's all about like some let's say somebody go to France or somebody did something awesome here in America or there in Africa, and people need to be seeing this, and people. Then they might let you see, or them people like them artists or them models and everything. They might sometimes have some shows. They call them for the show to ask them some questions or to let us, our people who's watching, to hear what we want to hear or to find out about those people or about those talented people, like how they do the things they are doing and stuff. It's all about fun, like just showing like the beautiful stuff, like the beautiful things that happen there in France, or it can be here in America, or it can be there in Africa. I think this is amazing. It's a good idea. So it's an African web TV channel that she's making. It's called AF Pro TV. So you guys stay tuned because it's coming soon. So I can't wait. ɗum ɗo tan jinuɗen haalde quoi ɗum ɗo jinuɗen yettinde e bandiraɓe men kadi oɗon ñaaga nde kettoro ɗum mala nde jiyaton ɗum ɗo so nde yonti inchallahu rabbi kadi en ñaago jomumen nde rokkata en gurdam e juuɗe balɗe ha
tawe ha taweɗen ɗum ha taweɗen ɗum taweɗen gonde cellal men eɗen gonde kisal men eɗen gonde fof kadi on calminama on juurama debbo o noon wiye ko Coumba Kujje o woni ko to leydi men France kanko waɗata ɗum haaldannoɗo mon ɗo en noon ko Sali Sarr gorko mo Kudere Jaw Sonko penke nguwayi joggale kulale cangale ngakare ko fof leydi feeri Mauritanie mal so tawi se belama kadi mbiyen Sénégal Mauritanie Sénégal enen fof jiiɗi yumma enen jiiɗi baba surtout enen fulɓe kala to mbawɗen jeere aduna hen kinkorum on calminama on juurama kadi on mbiyama peace and love and harmony.